jam geno waali fini weeti emen nyande jaslare sappo silto ujin ɗiɗi e nogas joyi ina hawri e sappo e jeeɗiɗi mawlud ujunere temen nayi capannayi e jeeɗiɗi fewgo konguɗi dabɓi ko cakkudi ñiklata defoowo kala ko neɗɗo ina waɗa won ko softinta ɗum heen ko addanta ɗum ɓeydude himme so neɗɗo ina golla jomum ina yiɗi saha e saha fof yitade ɗo golle mum jarata to ɗe tolni no defoowo heɓirta balngol cakkude hade barme mum tellade ni ɗuɗal Pulaar Murtudu Joob yo jam ñallu ñallen e nder heen